أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته DSTV caggal leɗɗen Allah julɗen Muhammad ya Rasul sallallahu alaihi wasallam en calmini yesnaɓe fof e kuuɓal en calmini leñol fulɓe kala kuuɓal walla mbiyen julɓe kala artina on yesnaɓe ɗo TV ko TV diaspora taw ɗo hande yewtan mon hen premier vidéo ñagaɗon en duwaw musidɗo se jigga dabbo jeeyaɗo jumatteere jodi ɗo eten e Columbus oɗo sen noon ala ko umri sana wostinirde miijoji e yewtude hono gurduɗen ɗo wetene e nder USA arte enen rewɓe ara arɓe ɗo gari sababu dewle e ñaguimon duwaw puɗɗireɗen ɗum bisimillahi rahmani rahim jehen hen ami alhamdulillahi rabbil alamin edi fof gaɗo mbiyo daɓɓel tan pour hande eɗen jewtiden enen rewɓe resaɓe hol gonirtene galleji men ha arte taw rewɓe resaɓe liggotoɓe wonduɓe galleji on mbawaten gérude galleji men ɗum jiɗɗen fuɗɗorade caggal Allah nelaɗo mum jetten addu men ɓe ɗo walla haysiken enen gari ɗo koye men dañƴen ɗo joom galleji ne mbattidiren maɓe hakkille saabu gandi wiya debbo ko jiimaɗo debbo ko kalfaɗo on gonɗa fof ko kalfaɗo ɗum noon edi erdinen dewal Allah ngal kulol Allah ngol mbattenen kadi alhajjiji gonɗiɗen ɗi mbattenen maɓe hakkille kala kene mbaɗa disdirde maɓe keɗnoɗen jaɓde maɓɓe pour liggoɗen bisimilla liggoɗen kono woɗen jejjiten nder galleji woɗen jejjiten woɗen jetti sukaɓe caliɗe maɓɓe golloɗen fof essayen tan fundidirde mum so tawi joɗade nde ko ɓuural jooɗoɗa jaɓra saabu Allah cuuroɗa gona so tawi liggayde gona hen mbadda e jomum tan namnoɗa ɗum holko samen haɗma liggade so liggimi ko kaala anne so liggimi hol mbatta ɗum mbatte ɗon hakkillaji so tawi jomum sirido sammille sa funti a tampi a jaɓani essaya jooɗade muña so tawi kay wawa waɗandema foddema foof e nder galle cohluɗa foof e wawma waɗani jooɗoɗa muña wasta fereji aduna hande ɗi mbayni hewde so ɓooyi seeɗa yi rewɓe honma en ene liggo ene gadda en ballita e galleji en balla koye men en ballaɓe wonno debbo kam soko dañi walli hoorema tan ko joom galle wallat saabu gonga ni noon wiya gorko soko resi debbo gueɗe mum foof yo waɗan ɗum kono so jomum yi jaɓɓe accude minen liggo e ballidire men en balla koye men hoɗo fonno wadde gueɗe ɗi fof waɗɗo gueɗel gotel ene wawi so tawi jomum malaɗe jokke mala jaɓa hokkuma golla kono an gollotoɗo kadi an debbo kaccaɗo ya golle woto hejjit joom galle woto hejjit sukaɓe ma guila éducation needi ndi jangde nde ɓaɗɗade men jewtuda e men jewta ɗum woto boɗɗo tan hankkadi komi liggotoɗo wondaki defde wondaki fettude wondaki lawɗide wondaki taw gorko ñaami wondaki taw gorko laaɓi ɗum kadi mbatten ɗon hakkillaji gandi leydi gonɗe ɗi meɗen janat mbatten hakkillaji sukaɓe ballen ɓe jangde nde ballen ɓe needi ɓeti jejjid finan tawa mabɓe ɓeti jejjid koreji mabɓe ɓeti jejjid diino surtout ballen joom galleji men yo ñaam yo laaɓ yo jar ɓaɗɗen jewten ɓeti goɗɗude men tan liggoɗen tan jejjiten hankkadi kippen liggeyo tan walla liggoɗen a ɓoye jiɗɗen koye men ɗum foof calloɗen ɗum noon DSTV hande ɗum ɗo addanno men vidéo daɓɓel tan pour ñagaɗon duwaw enen foof jaɓɓidiren hen ballodiren hen jewtiden hen inchallah ɗum noon mbattiren hakkillaji e joom galleji men mbattiren hakkillaji e koye men so yalti a yi ligguey ala fof ka yiita ala fof ka nanta kono erdil kulol Allah ngol woto hejjit ka juulɗo teddina kadi gaddulma o gurduɗa o ɗum noon Allah jarama musidɗo nasa jigui tan addanamon ɗo hande oɗo vidéo wasiyaji patude e rewɓe resaɓe wurɓe ɗo USA ha arte rewɓe liggotoɓe walla haɗaɓe liggade Allah jarama bisimilla moon so tawi hunde foti ɓeyde minen mbaɗi commentaire ji moon hunde foti ustede minen mbaɗi commentaire ji moon Allah jarama ha semaine goɗɗo inchallah